waay Comme programme. Voilà comme ça. Démo. Comme ça, c'est déjà. Assalamu alaikum warahmatullah. Bienvenue TV. On calminama hande ko nyalawma. Son Excellence Monsieur le Président de la République du Sénégal. Do e Gabo Porsanti comme no jirdo ni hande ko caravane nationale ou bien caravane internationale parce que on est au niveau de international aujourd'hui. On est au Gabon Porsanti. Donc comme no jirdo ni affaire rek on est en direct do e Gabo Porsanti yo kumbu yo wel ko nyalawma Macky Sall. Aywa Ceerno Demba holko mbiɗa eyyi bandiraɓe julɓe bandiraɓe Sénégal naaɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere e caggal nde jettinen Allah julɗen annabi rasul sallllahu alayhi wa sallam ko weltare tan wono ɗiɗo ñalawmaji ndeɓani wonno ko ñalawma goɗɗo fayida ñalawma yimɓe yiɗɓe hono Alaji Macky Sall e yimɓe yiɗɓe Sénégal wonno darde mabɓe ko développement Sénégal ɗon yimɓe puddi yiide hen ɗum noon on calminama mettinama ko tihiɗe hande min kelliɗo eyyi min goni noon koye no wirini min goni koye Gabon e wuuro wiyeten ko Porsanti oɗon min daari hande darnade Sénégal naaɓe foof eyyi ɗum noon on calminama on juurama ndaare golle baɗɗe payidi ne batteɗo hande e Gabon oy hande ko ñalawma alkamis ko ñalawma mo gadodiruɗen hande darade hono makke Alaji Macky Sall normalement mais to police oro wayi woto konno be hen won no gulla sere marsere banga darade ay comme no jirdo ni rek ni ngi ko gisee suñu bopp yi ñu ngi leen di nuyu bu baax fii ci Gabo Porsanti comme ni ngeen ko gisee rek tey ñu ngi ci caravane bi les caravanes internationales on est là au Gabo Porsanti tey bésu Macky Sall son excellence monsieur le président de la République du Sénégal waaw tey moom journée mbégte la gis ngeen ñëpp génn nañ di célébrer caravane bi lii lu neex la solo la eyyi no wiiri on ni tan e ɗemgal jolfegal ko noon tan ko ñalawma men hannde ko ñalawma carnaval mo mbatten ɗo Porsanti on
hono Alaji Macky Sall ko yimɓe yiɓɓe Sénégal jiiɗi développement Sénégal wonno wonko jiiɗen e golle ɗe Macky Sall waɗi e nder leydi Sénégal ɗum noon enen mo gonde makko ha yesso ko famen on Macky Sall nde tellimi nde ay nde tellimi nde son kadinoɗo yaade tan affaire o fe noon kono on jeehi le motivo ma tafon li le ma tafon li le motivo